rahmatullahi wa barakatuh ka Jama TV. Mamadou Dawda kadi woni artude ka hannde e mercredi on ɗo, ko ɗum woni le 15 novembre 2023. Salmingol ɗon fop. Lanndo si tawini mo kala no e jam ka hikkitori, yo Allah fawden en fof jam ka Jama TV ɗo. Hara en salmini technicien ɓe meɗen ɓen fof, en salmini DJ ɓe ɓen ga, en salmini animateur kala wonuɗo e nder Jama TV, en salmini kadi wonɓe en ndaarude ɓen ka Jama TV ɗo. Hara hiɗen salmina ɗo kadi Monsieur Ousmane Lanta. Monsieur Ousmane Lanta ko wonɗo ndaarde Jama TV. Ousmane Lanta oɗo ko Sodida woni ko o woni. Himo golla marché Ngelew. Hara en salmini mo kanko Ousmane Lanta. En salmini ɗo kadi Monsieur Soulaymana Badugula wontirɗo ɗo e Dakar, hara eɗen salmina fof lanndo si tawini hiɓe e jam, yo Allah fawden en foppo jam. Ka Jama TV ɗo, en salmini famille meɗen ɗin fof, hiɗen lanndo si tawini ko jam tu woni toon, hiɗen salmina. Miɗo salmina ɗo koto an Samba Bobo ɗon e Kurkoto, miɗo lanndo si tawini ɓe heɓɓitike fatunde kayraaɓe amen wiyeteeɓe Kaw Galle fatiɓe ɗon ɓen. Haray ɓe toraama heɓɓitagol fureeji meɗen ɗin fof, kise kiɗɗi, yo Allah hinno ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafa ɓen. Fewna en enen wonti e ɓaawo ga ɓen kadi, tega en e laawol siratal mustaqima en fof meɗen. Hara en salmini mo kala ka hikkitori, ɗen tori yo Allah faw en jam, mo kala ka hikkitori. Allah fawden en fof jam. Neɗɗo do toujours yo jaɓu yaadude e yimɓe ɓen. O nana wimi e hihi. Hara o jaɓaali fewja fego. Fewja feŋo koko lancata tumbondiral. Parce que aɗa waawi fewjude haa para feŋoɗaa, hara ko fewjuɗaa ko moƴƴa. Neɗɗo be neɗɗo, si tawi a fewjay ko ya fewji jentitoɗaa ɗimmooɓe ma ɓen, si a heɓi majorité, jippinon ɗon barke, kono gooto ta fewju feŋo. Fewja feŋo on moƴƴa e neɗɗanke. Sawa na ngeen def sama mbokk yi, ku nekk ak sa tur ak sa sant, fekke nañ la fi nga ne, di la nuyu, di laajte ndax yaa ngi am jàmm. Yal nañu Yàlla defal jàmm si réew mi ak bitim réew. Képp ku am soxla, soxla boo xam ne daf la sonnal, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na la ko Yàlla teggil. Ñu ngi nuyu waa Jamñaajo Yaam, di nuyu Idrissa. Idrissa mi benn maçon la bu nekkee Yaam. Ku fonk liggéeyam, ku respecté liggéeyam, liggéeyam bi tamit dëgër. Képp ku soxla tabax, boo demee ba gis ak Idrissa, ku mun tabax la. Ma profité aussi, dafa am loo xam ne mu ngi côté Jamñaajo. Képp ku ko soxla, dafa am ay terrain yoo xam ne am na fa. Xam nga ñun dañ fi nekk pour di jëriñ nit ñi. Képp koo xam ne soxal nga fa terrain, mun nga jokkoo ak man si zone Jamñaajo bi. Si zone Jamñaajo bi la ne. Xam nga Jamñaajo dafa am ñaari partie route. Am na route boo xam ne direct Thiès la jëm, am route boo xam ne côté Mbour la jëm. Léegi nag côté boobu, képp ku fu soxla terrain, man gis naa fa ay terrain yoo xam ne baax na si képp ku ko soxla. Léegi nag prix bi, da ngay dugg si sama privé. Sama numéro 627 la, 77 04, Orange la, 627 77 04. Képp ku soxla terrain yi rek, mun na dugg woo ma si sama numéro bii, 627 77 04. Ñu ngi nuyu Père Malick Jonno ak famille bi nekk Yaam yépp, ñu ngi leen di nuyu foofu ba 50. Thierno Sadio ma ak jabaram, ñu ngi leen di nuyu ak yaayam. Di nuyu képp ku nekk si réew mi ak bitim réew. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Tey aussi, comme nuñ ko doon baaxee def, waxtaan boo xam ne waxtaan bu am njëriñ la, boo ko dégloo rek, da nga ciy jëlee lu bëri. Waxtaan la, nettali la, ay histoire rek yi ñuy nettali yoo xam ne yu am njëriñ la. Parce que nit toujours du doyal conseil. Chaque fois nit dafa war a déglu conseil, lu baax la si nit. Yiltitoɗen kadi ka Pular. Toujours yimɓe koye ɓe ɓeydondir. Si ɓe ɓeydondiri, ko majjunoo ko yiitete. Si yiitaama tun, nafidayɓe ɓe fop. Si ɓe ɓeydondirde e yewtere, wonaa yen wayrindir, wonaa yen haɓu kadi e yewtaali. Ɗo ya munano lan, accu haa mi yewta, hara kadi na hoore duppere, waɗa doy, heɗoɗaa lan. Wonno si mi haalii tun, no hasii ka feppen. Ɓaawo haray ko e yiɗuɓe feppude. En salmini ɗo Monsieur Abdourahimi, jeyaaɗo o sous-préfecture Dougoum, ka innetee ɗon Tunti Dougoum, ko o woni président Pottal Suusi Fooli, résidence à Dakar. Ara en salmini mo kanko Monsieur Abdourahimi, jeyaaɗo Kermasara, wonɗo ɗo e Colobane. Mo heewɓe anndi jooni ka réseaux sociaux. Haray ɗen salmina mo, lanndo si tawni ko jam tun woni toon. Salminen DJ Bella. Holliten kadi jama on anniversaire DJ Bella, ɗum ko le 2 décembre, ɗo e lycée John Kennedy, ɗo e Colobane, ɗum ko en face, fayda woɗɗondira e Jama TV ɗo. Haray ko teddungal e jama on, meɗen habbiti fow. Hikkiten ɗon kadi anniversaire DJ Lamzo, oɗo kadi Ko le 9 décembre woni ko waɗata anniversaire makko on, kanko DJ Lamzo. Ko honto woni ko wonata? Ko Niani Night Club, ɗum ko e nder Dakar to, sa feƴƴi Palais, ko ɗon o waɗata anniversaire makko non, kanko DJ Lamzo. Hara en salmini famille ji ɗin fof, mo kala ka hikkitori e lando, so tawini ko jam tu woniri mo kala ka hikkitori. Salminen ɗo kaw Mamadou Wuuri. Oɗo ko e sous-préfecture Linsan kayneteɗon Diawoya woni ko o jeeya, wontira ɗon e Conakry. Sonfonia Sinami Fayu, kanko e koto makko kaw Mamadou Yaya. En salmini ɓe ɗon e Conakry, en salmini jaaji an Dieynabou ɗon e Labe. Hiɗe lando si tawini ko jam tu woniri e sengo Labe, kamɓe kadi hiɓe heɗitade Jama TV on wattu be nde lien on ari. Ɓe télécharge, ɓe ndaara, kamɓe jaaji an Dieynabou ɗon e Labe. En salmini Mamadou Yero Balde ɗon e Maroc, en salmini Souleymana ɗon e Gambia, hiɗe lando si tawini ko jam tu woni toon. Salmine yimɓe men ɓe Lagine ɓen fof, mo kala ka hikkitori ɗen lando si tawini ko jam tu woni to, yo Allah fawden en fof jam. En salmini sous-préfecture Mali on, préfecture Duguntunni, district Kokuma, secteur Kurkoto fof hino salmina, fof no acciti hakkil e Jama TV on. Hiɓe habbi lien on fii abonagol, ndaara ko honɗum woni yawtude ka Jama TV. Hara en salmini famille ji ɗin fof, ɗe lando si tawini ko jam tu woni toon, kono wowiri noon hannde kadi hiɗen immanade ko wowi kon. Hara en salmini ɗo kaw Yaya Kori ko Ɓunndu Njuuri, lando si tawini ko jam tu woni toon. Salmina kaw Mouhamadou Saliou kadi Kori ko Ɓunndu Njuuri, wontirɓe ɗo e usine Bennatali, ɗum ko Asalem Rayɗa, ko ɗo woni ko ɓe hikkitori. Salminen ɗon kadi Hajja Bela Mbasin, on ɗon ko Mbasin e cuupu Gine, culture Gine on, ko ɗum woni ko o yeyata kanko Hajja Bela Mbasin. Hara en salminimo toujours ɗon usine Bennatali, ɗe lando si tawini ko jam tu woni toon. Salminen kadi jaajiraaɓe makko hino maake Hajja Bari, ara en salminiɓe ɗo e usine Bennatali, ɗen salmina kaw Amadou, hiɗe lando si tawini ko jam tu woni toon, lando si tawini famille ji ɗin fof no e jam. Ka saare Dakar ɗo o, e ka hedditi toon fof, kala sivo en hiɗe lando si tawini ko jam tu woni toon, salminen yimɓe ɓen fof. Haray ɗen préparde jooni arde ka tindi e taali e haala pulaar ko jama woni ko habbi kon. Haray ko yimɓe ɗiɗo hoɗuduno e hoɗo. Ɓee ɗo ɗiɗo ko ɓe gore. Kamɓe ɗiɗo hiɓe naɓidi. Ka yiɗa oya, o e yayi oya. Ɓaa ɗon hiɗon anndi Allah haali haduna, ko ɓe yaha ɓe jooɗo. Ɓee ɗo si yehi, ko yo ɓee ɗo jooɗo. Fof noon ka ɗaɓɓere tawa. O ɗo immi yehi ɗaɓɓere. Goreejo makko on jooɗii kañum ka leydi mum, jaɓaali yaade. E nder ko jaɓaali yaade kon, kanko o tappi campagne. O yewtidi e jamaa makko on fii laamagol ɓe, wona lanɗo. O yewti haa ɓe hoolii mo, ɓe ƴetti konngol makko ngol, ɓe jogitii, ɓe lammini mo. O woni lanɗo. Hooreejo noon kadi kippaaɗo, jogiiɗo kadi jawdi. Ko wiyetee kaŋŋe e jawdi dariindi e mbuuɗi, Allah okki mo. Kanko on lanɗo. Himo doginirde no haani noon, si a bonni, o rewnete ka sariya. Ɗum hay si tawi woni ko a du'aaɗo wareede, si a bonni ko warata ma kon, o warete. Laamu makko ngun, kanko ko noon woni ko woniri. Jooni noon, o goreejo makko kañum yehi ves duuɓi duuɓi. Ko yaata e duuɓi 17, o nanaali innde goreejo makko, o yi'aali mo. Duuɓi 17, o nanaali innde makko fes, o anndaa kon to mbari makko woniri. Mais toujours hakkil makko wonay e mbari makko. O miijoto fii mbari makko, inna no, min e mbari ɗo ko minen wondunoo ɗo. Kono mi ronko annde ka o hikkitori, ko si tawno hara o artiino, mi waɗa feere no min ɓattondirira, min golla leydi ndin, ɓaa Allaahu lanɗo lammini lan ko mi woni lanɗo on, mi ndaara no mi gollira leydi ndin. Kono o miijoto tun, o alaa ka o tefira, o ronku anndude ko honto mbari makko woni ko hikkitori. Duuɓi 17 ɓe yiidaali. Ka sutago 18, mbari makko arti. Mbari makko ko artiri e jaka ko dannayaagal o jokki, maanaa fellugol kulloy. Artidaali hay fus, artidi e ɓeyngu mum. Mais ka o arti ɗon, himo moori juri ɗi tawata hilfinay wonɗo o wonɗo. Kono non, sa lanndike mo, o haalante. Lanndiiɗo mo o, o inna ɗi juri, ɗi ko haala woni e ɗi. Sinaa mo mi haalani non waawata anndude, kono ko haala woni e ɗi'i juriiji. Kono woniri ɗi juri an, mi mooraaki ɗi nii tun, no woodi no sabu no ton ko addi yo mi waɗu ɗi juri ko juri. Lanndi buy wiya ko ono sikka o ko feetuɗo. Hay ɓeyngu makko inni, Allah na anndi fewndo ɗo on nanndaa e neɗɗo. Goɗɗo o anndaa ko honno wa'uɗon. Hiɗa anndi tun debbo si tanƴinoraama gokkun, yawre nden soray buy, o yawoto ma. Ko ɗum wasi wi'ee yo on tigi ɗaɓɓu jawdi. Sa ɗaɓɓii jawdi, sutura wonay hakkunde ma e ɓeynguure ma nden. Kono si tawi a alaa jawdi tun, debbo no weeɓi ko yawotoo gorko si tawi woni o alaa. Si mo mari, o ñoƴƴitoto sabu jogal ngal. Kono si tawi tun a alaa, ko heewi kon, rewɓe yawoto ma, woɓɓe yaha fes, doga ma sabu anngal jawdi ndin. Ɓe anndaa alaa ko ari luttude. Ɓe anndaa kala ka yiɗaa neɗɗo tampuɗo, Allah no waawi waɗde o hettoo. Debbo woni wi'ugol, onon doo hiɗo waawi wa feetuɗo. Ndaaree ndu yaadu mon, kon ɗum ɗum nafi. Mbari mon doo kañum jottike ɗo Allah jonni ɗum laamu. Onon on arti hay fus alaa ko jogiɗon. O wi'i, eyyo, Allah okkaali fow. Kono non kadi tagaaɗo tanke mo wuuri wata o wi'i ko ɗum ɗo heɓi, wata o wi'i ko ɗum ɗo faɗi. Fow ko e junngo bawgal, ko e junngo Allahu lanɗo woni ko woni. Kono debbo on nanaali ɗum ɗon. Mbari makko ɓaa ko kañum laami, nelani sonnaajo on ɓeyngu mbari makko, inni yo on ar, on ari ka palais. Debbo on hewtu wi'i ni ni hay fus alaa ko men defa, ko ñaametee alaa toon. Hay huunde ko men jogii alaa. Ɓee ɗoo artidii fayda hay, fayda ko wonaa timmuɗo arti sa. Ɓe wonda, mi tanƴinaaki ɓe wondi e hakkil maɓɓe kin. Lanɗo on ƴetta mbuuɗi jonna o'o, o yaha. O yaara ɗum ɗon ka marché, o sooda dépense, ɓe ñaama. Hiɗa anndi huunde wonaande ƴetteede tun alaa ka ittee, sinaa kadi tora, lannugol nden ɗum naa ko woni tonngude. O yaha ɓe ñaama ɗum ɗon balɗe. Lanna tun kadi, o yehita kadi. Gorko oya, lanɗo on ƴetta jonna mo. Goɗɗum ƴetta conndi kaŋŋe tigi, jonna mo, o yaha o yeyta, o inna dépensoree ɗum ɗo. Debbo on saa'i kala lanni, yahay tun ka mbari moodi mum ɓaa ko kamɓe laami. Mbari moodi makko, ƴetta mbuuɗi jonna ɓe ko ɓe dépensora. Ñande goo tun himo wondi e moodi makko ka nder suudu jemma. O wi'i, ene, onon hiɗo waywa feetuɗo hannde, ko mbari ma woni ko laami ka leydi ɗo. A yahataa ndaara ko honɗum o waɗanay ma palais ton mbete ndaara heɓa an kadi ko waɗa ɓuri ngol jooɗorgol ni. Gorko wi'i, Allahu akbar, a anndaa huunde. Debbo wi'i, taw ɗi ɗi moori ɗon, ɗi juriiji, ko honɗum woni ɗum? O wi'i, jooni non an mi sifanto ma ɓaa ko a ɓeyngu an. Mi sifanto ma haa laaɓa, pos ko honɗum woni ɗi juri an ɗi mi moori. O wi'i, ndu jippiindu ka tiinde ɗo'o, ko ndu innetee yiɗu debbo kono wata hoolo mo. Debbo wi'i, go'o. O wi'i, wondu no jippii ka hoƴƴudu direct. O wi'i, ɓiɗɗo ardaaɗo wonaa ɓiɗɗo. Wonii ɗiɗi. Ndu ka hoƴƴudu ko ɗum woni ɓiɗɗo ardaaɗo wonaa ɓiɗɗo. O wi'i, nduya becco ka senngo ñaamo, wondu no jippori ka senngo ñaamo. O wi'i, mawɓe hoɗo ɓen, si a waɗantaa ɓe hay fus, hara hay fus a okkataa ɓe, wata waɗu ɓe kadi hay fus, eto jam wona hakkunde ma e mawɓe hoɗo ɓen. O wi'i, nduya ka senngo nano kadi, ɓaa ko ɗi nayi, ko tati haalɗon haala mum. O wi'i, wata hawju miɗo arde e ma. O wi'i, ndun ka senngo nano, lanɗo wonaa gore hay gooto. Haray non ɓaa an ko a ɓeyngu an, ko an woni ko mi haalani. Miɗo yondini non goɗɗo goo kadi si humpitike, o wara lan o ƴette. O wallina lan, o hirsa, o ƴette. Si tawi goɗɗo waawi anndude, ɓaa miɗo anndi ko an tun mi haalani. Mi udditaali hunduko an kon mi haalani goɗɗo ɗi juri an ko honɗum mi moorori ɗi. Kono non an ɓaa ko a ɓeyngu an, mi haalante ko ɗum woni ko ɗi nafata. Debbo on fanki bude, mari ka nder ɓernde mum. Hucciti yehi laawol mum. Wonoy kadi haa ɓe ɓitti. O yehi kadi ka palais. O inni haray yo lanɗo wallu ɓe kadi ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Lanni, lanɗo on ƴetti jonni. Woni kadi haa neeɓi seeɗa, tawi debbo on faalaama jouer plan, no o lanɗo ƴettira ɗum. O yeyti kadi ka palais ton, o wi'i, he, dépense lanni. Ɓe sa, Min mi anndaa ko ɓee ɗoo artidi. Tun lanɗo wi'i, hay min ɗum no jiɓi lan goy. Ko honɗum woni ɗii juri makko ɗii ɗi o moori? A sikkay feetuɗo. A sikkay tun golle feetuɗo ɗii juri ɗi o moori. Ko honɗum woni ɗum? Debbo wi, wala. Ɓaa Alla waɗi ko onon tigi lanndii lan, min mi laɓɓinanay on ko honɗum woni ɗii juri. Ɗii juri ɗi ɓe moori, ɓe inni wondu ka tiinde ndun. Yiɗu debbo kono wata hoolo mo. Hikkondu ka hoƴƴudu ndun. Ɓiɗɗo ardaaɗo wonaa ɓiɗɗo. Hikkondu ngoya senngo. Mawɓe hoɗo ɓen, si tawi a waɗantaa ɓe, wata waɗu ɓe hay huunde. Hikkondu ka senngo nano ndun, lanɗo wonaa gore hay gooto. Ɓe inni non kadi ɓe takki ɗon kala annduɗo ɗum ɗo'o, waawi ɓe haalande. No waawi ɓe hirsude, ƴetta lan. Haray ko en gooto. Haray ko ɓe gooto. Junuubu alanaa on tigi, ko kamɓe yondinori ni. Kala debbo wawɗo anndude ɗum ɗon, kala gorko kay, kala neɗɗanke wawɗo ɓe haalande ɗum, no waawi ɓe hirsude, ƴetta lan. Lanɗo wi, "Ahaa, naam, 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 gasi ella alaa." Ƴetti ɗuma on jonni mo. Ɗon kisal lanɗo on hakkil mum woni e debbo on. Parce que debbo on hino labaa. Hiɗa anndi ŋari debbo kay, wiyaaka ko jogiiɗo tun. Alla no okka ɗo goɗɗo hara o alaa mo en debbo yeɗɗuɗo labaaɗo. Tawa yiɗo mo wono yiɗi. Tawa gorko makko on huunde ko jogii alaa. Kono debbo on kala yiɗo mo hara no yiɗi. Woniri non lanɗo on hakkil mum woni e oo sonnaajo mbari makko. O heɓi poñ, no o éliminera o, o ƴetta mo. O fanki bude, o acci haa debbo on ariti, o ƴetti, o jonni mo. Himo fodi si debbo on aritike tun, o proposay mo. Debbo on ari tun, o wi, "Ndaara, miɗo faala ma ƴettude." Debbo o wi, "Min mi haalani on goy, ko ɓe wi kon, ɗin piiji nayi ɗi sifaniimi on ɗon, kala annduɗo ɗi. Wo si on tigi sifike e dow maɓɓe faljaali hay fus e mum, haray on tigi no waawi ɓe wallinde hirsa tigga lan. Min le miɗo yiɗi ko tiggotonmi kon, sabu mi sonjike ka maɓɓe ton. Moƴƴa non mi tampi. Ñande o ñande kono woni okkude lan ko ñaametee ɗo waawi lan tiggude. Min mi tampi ton." Lanɗo wi, "Gasi, e wallindiray si Alla jaɓi. E wallindiray nani. Si Alla jaɓi, en ndaaray kon no gerreten." Lanɗo wi, "Yahu wi inna yo ar." Debbo rutti ka moodi mum wi, "He, mbari mo wi yo yahu nootoɗon mo. Ila arɗon on jaɓaali yaade. O wi'i, ko mi wi'uma lanɗo na gore hay gooto, mi yahata. Lanɗo na gore hay gooto, mi yahata. Min on wonaa men gore hannde. Si men jibindina ñande wootere menen ɗiɗo, han kadi wonaa menen woni gore. O heccii lan." Debbo on ari yottini. Lanɗo on immini garde corps ɓe ɗiɗo. Yehi wi, "Addanoyee lan mbari ngan. Addanoyee lan mo, ko ɓuri e yaawde. Anndi tun lanɗo si yamiri." Ɓen ɗon immi. Ɓe hewti tun, ko mission lanɗo. Ɗum ɗon fijirtaake. Si lanɗo holli huunde, ko ɓurma moƴƴande ko ya jokkutu fewndo ka o laamii ɗon. Sa faalaaka wirtere e tampineede e sokeede e hay wareede, hara alaa ka haale. Fewndo ka lanɗo laamii ɗon, o doginay laamu makko ngun. Kala ko haala kan ɗuuɗi, laamu makko ngun dogay. Ko après do so o follike, si goɗɗum ngo iwtiray ɓaawo. Kono ka o laamii ɗon, si a accanaali mo, ko an woni bonireede. Ɓe hendii mo, ɓe addi mo, ɓe joƴƴini. Ɓe fof ɓe pottiti, heddii kanko e lanɗo on tun. Lanɗo wi'i, "Ko min nelan ma, ila ndema iwtuɗaa voyage, safari ka yawdoɗaa ɗaɓɓere ton, a jaɓaali e yiidu. Mi etike haa mi ronki." O wi'i, "He, mbarin, ko hanki wonnoɗen mbarin. Hannde ka Alla joƴƴin ma ɗon, lanɗo na gore hay gooto. Min hiɗa hiccilan." Lanɗo on wi'i, "Ene, ɗi morɗi ma ɗi moriɗaa, ko honɗum woni ɗum?" O wi'i, "Ɗi morɗi ko haala woni e ɗum." O wi'i, "Mi haalante ko haala woni e mum." O wi'i, "Ɗi non haala wonka ɗo kan, an a waawataa ka anndude. Hay gooto kadi hoɗɗo ka hoɗo ɗo waawataa anndude ko honɗum woni e ɗi morɗi an. Ɗum ɗo mi hulataama ɗum haalande. Gooto waawataa annde ko wonɗaa lanɗo o, ko wonɗaa lanɗo. Hiɗa waawi lan henndaade piya, henndaa mi soka, henndoɗaa mi wara, kono a waawataa anndude ko honɗum ɗi morɗi wondi. Si a anndii ɗi le kadi, hara a anndi e ganndal ma, a anndi, haray mi yondinike ya waran, hirsaa mi, ƴettaa ɓeyngu am. Ɗum haray mi yaafike, junuubu alanaa ma." Lanɗo wi'i, "Wota haalu ɗum." O wi'i, "Ko mi wi'i ma, si a waawi anndude ɗum ɗo, ɓaa miɗo felliti, a waawataa annde na a waliyu. A waawataa faamude ɗum ɗo. Sa faami tun, ɗa waawi lan warde, ƴettaa ɓeyngu am. Ɗum mi yondinike. Hay junuubu kadi haray alaa." Lanɗo wi'i, "Min miɗo anndi." O wi'i, "A annda." Lanɗo wi'i, "Miɗo anndi." O wi'i, "A annda." Lanɗo wi'i, "Wata en sartu." O wi'i, "Awa sifo, ɓaa hiɗa anndi." Jooni haray sifo Amina nan. Lanɗo wi ndu ka tiinde. Yiɗu debbo ta hoolo. Oya wi go'o ko ken selli. Lanɗo wi nduya ka hoƴƴudu. Ɓiɗɗo ardaaɗo wonaa ɓiɗɗo ma. Mbari makko wi ko ken selli. O wi nduya ka becco. Moko baɓɓen sa waɗantaaɓe huunde, wata waɗuɓe kadi hay huunde, yo jam wonu hakkunde mon. Oya wi ko ken selli. O wi nduya ka becco. Lanɗo wonaa gore hay gooto. Mbari makko wi ko ken selli. O wi siɗa wela hannde hannde sa wari lan a ƴettay ɓeyngu an. O noddi gardi koro ɓen. Ɓe haɓɓi mo haa o ŋeeri, wonaa ɗo waroyeede tun. On tuma tawi ko ƴeŋoto, parce que ko wonaa ɗo yeheede hirseyagol. Ɓe nangi mo. Paykun makko, mo ƴettudunoo e ɓeyngu makko, wiyeteeɗo ko ardaaɗo on, o wii baaben, aree gawata dolokun an kun takku ƴiiƴan, jonniton mi dolokun an kun. Ko ɗum ɓiɗɗo ardaaɗo woni ko wi'i. Ɓiɗɗo makko tigi tigi o wi'i yahay haa ka ben mum waretee ɗon, ɓe wari de. Ɓe fokkintini mo, ɓe naɓi mo haa ka ɓaa hoggo tun moko baɓɓen hawti. Inni ndaaron o suka o ardiraal ɗo e hay fus, kono ko teddungal wondi en e makko. O meeɗaa yawaade ɗo goɗɗo, ko teddungal wondi en e makko, ta en acci o ɗo laawoo en. Yehen toroɗen lanɗo on, ndaaren so accitay o. Ɓe yehi ɓe tori, ɓe waɗi intervention, ɓe inni ɓe yaafani, ɓe torani suka o, yo lanɗo yaafo mo. Lanɗo on kañum kadi ko joƴƴinaaɗo, ko heɓaaɗo, ko nanoowo konngol mawɓe. Lanɗo yaafii mo, wi accitee mo o yaha. Ɓe acciti mo, o hetti, o arti ka palais. O tiinondiri non jooni kadi e mbari makko. Ka wonnoo o hisi, o waraaka ɗon. O ɓanti, o gini, o ɓanti, o gini, o ɓanti. O wi, "Alhamdulillah. Allahu lan ɗon dandi lan ya waran." Haray non an kadi, sabu ko mi innuma si a anndi huunde nden, ya waran. Wonaa a Allah, wonaa a nelaaɗo, wonaa a jogiiɗo ganndal, wonaa a waliwuujo. Miɗo yiɗi a anndinan ko hombo haalan ma ɗum. Ka sabi Allah. Fiyo jamaa on faamu. Lanɗo wi tigi tigi on tagaaɗo wuuri gokku tun ni maayay pooma. Ko ɓeyngu ma woni ko haalani lan. Fiyo mi ware, mi ƴetta mo. Oya ko ɗum wasi wi mi nduuvi ndu fewtondirɗen ɗo, yiɗu ta hoolo. Ko ɗum woni toon, parce que ko kanko pet wonumi, ko waddumi secret nde, mi waddaali e goɗɗo goo. A yi ko yer ko hooli momi ɗon, kon heɓumi confiance e makko, ko ɗum addi yo wirtan fiya waran. Awa toujours hakkunde debbo e gorko. Mi innaali dey wata haalan ɓeyngu ma secret, kono waɗu doga darto wooda ko heddinɗaa. Ko heddinɗaa kon hara no ɓuri wonde e solo. Hay si tawi ni ko jawdi, hiɗa jogii wano 1 million, huno mo 300 millions, 700 millions mara ka woɗɗi, ma hunoɗaa 700 millions, 300 millions mara ka woɗɗi. Wata wiiditan mo fewu. Yiɗu mo non, ɗum no janti ya yiɗu debbo. Pellet yiɗu mo. Kono non dey waɗu doga darto. Parce que sina ɗum tun, so jekkike mo o wirtete. Ko haa o heɓa poñ. Parce que o yii oɗo heɓi tun poñ, suti wargol moodi, ko Allah dandi moodi makko. Haray ko wattango yila. Ngol taalol ɗo kadi ko ni ngol yaari, ko moƴƴi kon fof hiɗen tori yo Allah waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen tori yo Allahu pottinan en kala ko boni. O fewna en, o tega en e laawol siratal mustaqima. Haray ɗen artude kadi ka haala olofu, fii yo ɓen ɗon kadi faamu émission on ko honɗum jokkuɗen. Comme ni ma leen ko waxee, dañuy ñëwaat, li ma wax si pël ñu bamtuwaat ko si olof. Pour gars yi xam nettali bi lan la, pour ñu mun ci jëlee jëriñ. Dafa am ñaari ñoo xam ne ñoo nekkoon ci benn dëkk. Ñoom ñaari ay xarit lañ. Foo gis keneen ki, da ngay gis keneen ki. Foo gis kenn ki, da ngay gis kenn ki. Ñoom ñaar ñooy ànd. Mais xam ngeen ne du ñëppay toog. Am na ñoo xam ne dañuy génn dem uti, maanaam dem bitim réew di uti wala feneen, dem aventurier. Keneen ki dafa dem aventurier. Keneen ki toog. Kee dem, Aventurier kee toog. Ki toog ki dóor campagne, waxtaan ak waa dëkkam, nee na daf bëgg a jiite, nekke buur. Kaay fal ko buur, mu nekke buur. Xam nga rek buur moom lépp da koy am, lépp da koy yomb. Léegi nag si kaw bu mu nekkee buur, saay boo defee lu dul yoon loo xam ne dañ la war a rey, dañ lay rey. Moom mooy buur bi, moom mooy bum di bum mi. Lu mu wax rek mooy am, lu mu bëgga moom mooy am, parce que moom mooy jiite, moom mooy buur bi. Léegi ba mu fa toogee, xaritam bi nga xamante ne ñoom ñaari ñoo juddandoo si dëkk bi, kooku dem na def 17 ans, maanaam 17 at, ñibbisiwul. Mais buur bi chaque instant xelam day ñëw si kiiwam bi, si moromam bi, ne mais sama morom bi fan la war a ne? Ne kii moom sama xel day ne si moom, parce que maa moom ñoo débuté woo ba ñu nekkee xale. Mais chaque fois xel bi day nekk si morom bi. Ñu toog lu yàgg, waa ji de dafa jékki-jékki rek ñibbisi, maanaam moromam bi. Mais ba mu ñibbisee àndaaliwul dara, mais dafa nekkoon ci àll bi di def sas, maanaam tiire kéwél yi ak yooyu, yooyu la doon tiire ci àll bi. Ñibbisi na, mais àndaaliwul dara lu dul loolu. Léegi ba mu ñëwee yorul dara. Mais soo gisee dof nga koy teg. Mais dafa am ñeenti njonj yoo xam ne dafa xaw a jaaxal ñépp ci dëkk bi. Beneen njonj bi ci jee bi la ne, beneen bi ci ginnaaw, beneen bi dafa nekk gauche, beneen bi nekk droite. Ñeenti njonj, maanaam ñeenti léttu la léttu. Mais soo gisee dof nga koy teg. Ba waa dëkk bi yëpp di ko wax, di ko coow. Léegi boo dajee ak moom nga koy laajte yii pour lan la, mu ne la yii wax moo ci ne. Wax ji du ku nekk moo koy mun a comprendre. Képp ku ko comprendre rek, mun nga ma rey, takk sama jabar, su nekkee mun nga ko xamal sa bopp. Mais na munoo ko xam. Léegi jabaram jékki-jékki rek wéetoo ak jëkkër ji, xam nga rek jëkkër ak jabar. Jabar ji enquête ko, mais nangul wax. Mais problème bi yëpp buur bi moo leen di jox dépense. Saay bu dépense bi jeexee, ndaw si day daw dem si buur bi. Buur bi yëkkati xaalis si jox ko. Mu nekk pendant 2 semaines, 1 mois, saay bu dépense bi jeexee, ndaw si demaat aussi si buur bi. Buur bi jox ko, bu jeexee mu demaat si buur bi. Chaque fois buur bi moo leen di jox dépense, parce que kale moromam la, ñoom ñaari ay xarit lañ, moom Yàlla jox na ko nguur gi. Léegi nag ndaw chaque fois day jaabante kale, mais xam nga rek jigéen ndeysaan boo amul rek da lay xeeb. Am na ñu bari ñoo xam ne soo amul rek duñ la fonk, duñ la respecté. Lan la ñuy bëgg sax pour ngeen divorcer, ñu dem seen yoon. Ñi bari ñoo xam ne su nekkee amoo rek, affaire yi dafa doy waar, dañuy dem. Mais après dafa bàyyi ba tëdd ak jëkkër ji ci guddi. Xam nga rek diggante jëkkër ak jabar la, dafa xat. Am na benn waxtaan déggoo buy daw foofu. Ndaw si nax ko ba mu ne waaw, mais sa njonj yi lii pour lan la? Parce que ku la laaj rek da nga naan ay wax. Yan wax la? Mu ne ay wax la. Mu ne waaw, mais man sa jabar la, dama bëgg nga wax ma yii yan wax moo ci ne. Jëkkër ji ne ko bi nga xamante ne dafa tiim si sama jee bi fii, lii bii la ñuy wax jigéen soppal te bul wóolu. Soppal te bul wóolu, na nga ko bëgg loolu, mais bu ko wóolu. Loolu mooy soppal te bul wóolu. Bii nekk si ginnaaw si sama doq bi, boobu la ñuy wax ne doom jiit la, du doom. Doom boo xam ne juruloo ko, da nga ko takk, mu ànd ak ndaw si sa biir kër, kooku du sa doom. Bi nga xamante ne dafa nekk si beneen côté droite bi, boobu moo tudd mooy mag yi nekk si dëkk bi. Soo leen dul defal, bu leen def dara, nang leen may jàmm. Bii nekk si gauche gi, nguur du morom kenn. Maanaam buur, maanaam buur du morom kenn. Nit bu xasee ba nekk si buur, nekke buur rek, xamal ne du morom kenn. Si kaw lii, képp ku ko xam ku dul yow, bu dee góor moo ko xam, mun na ma rendi, takk la. Jéggal naa ko. Ñaan naa si Yàlla aussi, Yàlla bu mu ko jàppee si bàkkaar, su nekkee am na keneen ku ko xam ku dul yow. Ndaw si jékki-jékki rek denc ko si xolam, moom xam na secret bi. Léegi nag mu demaat si buur bi. Buur bi yëkkati xaalis jox ko. Mu dem dépensoo ko pendant 2 semaines. Xaalis bi jeex. Saa bi jeexee rek, mu ngi demaat si buur bi. Léegi diggante boobu muy jaabante si buur bi, dem na ba maar si jëkkër ji, commencé na jéppi jëkkër ji, commencé na mere jëkkër ji, parce que jëkkër ji amul tus lu mu koy jox, amul dara lu mu koy jox. Léegi nag lan la bëgg pour utiliser lu ko jëkkër ji wax, reylu jëkkër ji pour kale mun ko takk. Mais xamul nu mu koy defee. Dafa jékki-jékki rek toog. Buur bi jékki-jékki rek ne ko, mais yow, man dafa am lu ma jaaxal. Mais sa jëkkër ji, maa ngi moom ñoo fi juddandoo, ñoo fi màggandoo, mu jékki-jékki rek dem aventure pendant 17 ans, jékki-jékki rek ñibbisi, mel ni dof, am létt yoo xam ne kenn xamul nu mu mel. Loolu pour lan la? Ndaw si ne ko, yooyu ay wax la, secret la boo xam ne dama la koy wax, yow rek yaa koy yëg. Buur bi ne ko, loolu ban secret la? Ndaw si ne ko, laaj naa ko ci guddi, mu ne ma, bii ne si jee bi, jigéen soppal te bul wóolu. Bii nekk si doq li, doomu jiit la, du doom. Bii nekk droite bi, magu dëkk bi, soo leen dul defal, bu leen defal, bu leen def dara, bu leen def dara. Soo leen dul may dara, bu leen def dara lu leen naqari. Na nga am jàmm ak ñoom. Bii nekk si gauche, buur du morom kenn. Buur bi ne ko, kon loolu la? Yooyu lay wax nii, ku ko xam? Waaw, ndaw si ne ko, ku ko xam nee ne mun na ko rey, mu takk ma, dagan na ko. Buur bi ne ko, merci, jërëjëf. Yëkkati xaalis bu bari jox ko. Buur bi jël décision dina rey jëkkër ji pour takk ndaw si, parce que ndaw si jekk na. Parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne yorul dara, mais am ndaw si bu jekk loolu sax. Soo gëmul Yàlla dëgg, da nga koy bëgg a nangu, parce que dafa jekku, da nga naa ne kii mérité wul kii, fekk Yàlla ko jox. Buur bi jël décision dina rey jëkkër ji pour mun a takk ndaw si. Mu yëkkati xaalis yu bari jox ko. Xaalis bi jeex rek, ndaw si ñëwaat, parce que dafa mel ni sib na ne buur bi nob na ko. Ba mu ñëwaatee, buur bi jox ko xaalis yi, ne ko, waxal ma sa jëkkër mu ñëw wuy ma. Ndaw si dem wax ko loolu, mu ne ko, man dew ma, buur du morom kenn, kii nekkatuñu ay morom, maa ngi moom nekkatuñu ay morom, dew ma wuy ko. Ndaw si ñëw wax ko buur bi, ne ko, wax naa ko ko, mais dafa bañ, dafa bañ. Buur bi lan la def? Dafa jékki-jékki rek jël garde corps am yu bari, ne dem de ngeen andil ma ko force. Xam ne na mission buur, buur la. Fal force, boo nekkee ak buur, lu mu wax fal force da nga koy appliquer boo buggee jàmm, sinon mu toroxal la, ñëpp di gis, munoo si dara. Xanaa après bu wàccee, mais si nguuram lu mu wax moom mooy am, même bu la jaayee doole munoo ci dara. Mu jékki-jékki ne andil leen ma ko. Bañ ko andee, mu toog ak moom. Mu ne, yow, ba nga ñëwee ba léegi, woote naa ba sonn pour nga jaar, yónnee naa ba sonn pour nga ñëw, nanguwoo ñëw, pour lan? Waa ji ne ko, man ak yow nekkatuñu ay morom, yow buur nga, nekkatuñu ay morom. Waa ji ne ko, pour la? Mu ne, parce que yow buur nga, duñu ay morom, lan laa fiy def? Li nga may yónnee yëpp maa ngi ciy jot, li ngay jox sama jabar yëpp maa ngi ciy jot, loolu rek doy na. Buur bi ne ko, mais yow sa njoñ yi nga lett yi sax, yii pour lan la? Lii lan la? Waa ji ne ko, yii wax moo ci ne. Mu ne, yan wax? Mu ne, wax yi ci ne, benn bu ne am na lu muy signifier. Te képp ku ko xam fii si dëkk bi, bu dee góor la, jox naa ko autorisation pour mu rendi ma, rey ma, takk sama jabar. Baal naa ko si xol bu sedd guy, parce que xam naa ne mënoo ko xam. Buur bi ne ko, non, non, bul wax ba jeexal, ku la wax xaw ma ko? Mu ne, xamuloo ko. Buur bi ne ko, xaaral ma compter la, lii yëpp lan la, lan lay signifier? Mu ne, acca, bismillah. Buur bi ne ko, bii nekk si jee bi, jigéen soppal te bul wóolu. Bii nekk si doq li, doomu jiit la, du doom. Bii nekk droite, magu dëkk bi, boo leen dul defal, bu leen def dara. Bii nekk gauche, buur du morom kenn, di lii la. Waa ji ne ko, lii la. À partir de tey, su la neexee léegi léegi nga reddi ma, loolu amul benn problème, dagan na la, parce que xam naa ne moom li nii laa ko waxee ñëpp, képp ku ko xam ne mun na ma rey. ñu takk ko, jël ko di ko yóbbu pour rey ko. Doomu jiitle bi dab ko ne ko: "Jox ma sama yére bi, parce que damay bañ mu takk deret." Loolu doomu jiitle bi. Ñu dem ba di koy waaj a rey, génnee ko dëkk bi. Paa yi nekk ci dëkk bi yëpp, mag yi dëkk nekk ci dëkk bi yëpp regroupé ne kii, xale bi, ba mu ñëwee ci dëkk bi ba léegi dépassé wul kenn, daf ñu may cër, bu ñu seetaan ba ñu sànk ko, ba ñu rey ko. Nañ dem ñaan, parce que buur bi tamit dañ ko jur, nit la. Ñu dem ñaan buur bi ne kii daal bu ko rey. Buur bi jéggal ko. Ba mu ko jéggalee, buur bi jéggal na ko, mu ñëw ci dëkk bi na, moom ak buur bi rek ñu weetoo. Waa ji ne ko: "Lan laa la waxoon? Newoon naa la buur du moroom kenn, buur du moroom kenn." Mu ne: "Waaw, lan laa lay laaj, lan laa lay njëkke laaj? Parce que xam naa ne moom kenn laa ko wax, xam naa ne doo waliwu. Naka nga xamee ne lii njonj yi wax bi ci ne, naka nga ko xamee? Kan moo la ko wax? Dama bëgg nga wax ma ko sa diggante ak Yàlla, parce que Yàlla dëgg rek la bëgg. Kan moo la ko wax?" Léegi waa ji mooy posé loolu moromam buur bi: "Lii kan moo la ko wax?" Buur bi ne ko: "Dëgg-dëgg, dëgg moo neex Yàlla, sa jabar moo ma ko wax." Mu ne: "Nan laa la waxoon? Jigéen soppal te bul wóolu. Te nee naa le aussi buur du morom kenn, parce que yaa ngi nii di ma rey. Su du woo magu dëkk bi, danga may rey. Doomu jiit la aussi du doom, parce que daf ma naan bu ma taxal ki yoom deret. Li ma wax yëpp dëgg la." Buur bi ne: "Vraiment moom dëgg la, parce que moom sa jabar moo ma ko wax." Mu ne: "Li may wax mu ngi noonu. Jigéen soppal te bul wóolu. Loolu suñu mag yi ñoo ko wax. Suñu maam Kocc Barma loolu la fi waxoon: soppal te bul wóolu. Da nga koy bëgg de, defal ko ay teranga, jox ko mu naan, jox ko mu solu, mais nag fais attention ci secret bi, bu ko wax lépp. Na nga wax, nga am foo taxaw. Bul wax lépp de. Toujours nit na am réservation, loo xam ne da nga ko denc, loolu arme lay doon ci yow. Bul vider lépp, sinon dañ lay jekku." Nettali bi nii la demee. Lépp loo xam ne lu baax la ci, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lépp loo xam ne lu bon la, Yàlla nañ ko Yàlla teggil. Jërëjëf. Ba beneen alarba. Jërëjëf.